ñande jeegom e jeenayi lewru jeetati ɓiru hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe nayyi e joyi Amérique weddino bomboje atomique e diwe Hiroshima e Nagasaki ko ɓuri temedde ɗiɗi ujunere neɗɗo maayi. ñalawmaji ɗiɗi ɗi aduna wawa yejjidde tengti e Japon yeru ha joni ɓiɓɓe ɗe diwe ina e kulol ngol nattani mawningol ɗi duuɓi capanɗe jeetati hikka caggal ɗin jan guuli ma rendin ko ina ɓura temedere e nogas nulaɓe leyɗe aduna e kuuɓal to Hiroshima e leydi Japon. holno peeje mbaɗate ngam nucléaire wawa harminede ha laaɓa e aduna he ko ɗum woni ko jeeya hikka kadi ko jogol yuɓɓinede e jonɗeli baɗateɗi e Hiroshima e Nagasaki gila hande ha ñande jeenayyi ndu lewru ndu gonɗen. poɗodiral leyɗe kewɗe ina seeda e o saaha e aduna he ngam jogogol o bombe nucléaire. yoga e leyɗe jogiiɗe bombe nucléaire ɗe ina e darde ngam hesɗitinde ɗum e kala saaha koye on jamanu Hiroshima e Nagasaki siftinta hande aduna e kuuɓal ɗin jan guuli ɗi ngala tawnando. gila nden pelle ɗe gona laamiyankoje ina dari ngam o bombo ina itte e aduna he ha laaɓa ko wayno fedde wiyetende Nihon Hidan Kyo wondude Croix Rouge International ɗi giwani e hay saaha goto e siftinde wonde ɗe bomboje nucléaire jeyaka e dengol hakkeji neɗɗo.